Chers téléspectateurs de Jama TV, bonsoir et bienvenue dans notre émission Ɓeydondiral Guinée. Haray hannde kadi Allah newnani en tummbondirgol ɗo e o émission men Ɓeydondiral Guinée en. Haray men sanni on, men tolni on mo kala ka wonɗon men ndaarde e leydi aduna on e o émission men. Haray hannde kadi hiɗen mari ɗo invité ɓe iwruɓe ka dow ɗum ko honto ɗum haray ko telema autorité ɓe men wonɓe e ndi leydi ɗo ɓen. Donc en accay ɓe présento, ɓe anndina en tigi tigi on haray ko kamɓe woni homɓe. Assalamu aleykum. Wa salam. Donc haray men tolni on ka plateau amen Jama TV ɗo e o émission men Ɓeydondiral Guinée en. Jooni haray ɗo waawi présentade anndinon jama on ko onon woni homɓe tigi tigi. Merci. Haray on jaaraama. Min ko, innde an nden ko Amadou Wuri Diallo, président du Conseil des Guinéens du Sénégal. Bonsoir. Asa, bonsoir, oui, assalamu alaikum. Dans El Hadj Souma, le deuxième secrétaire général de la jeunesse du Conseil résident au Sénégal. Ok, bonsoir. Bonsoir. Ok. Donc, haray hannde e thème men on ɗo toujours ko sur intégration de la communauté guinéenne vivant au Sénégal o wonɗen. E donc haray e hoore ɗum ɗon ko honɗum marɗen ko yewten e nder mum toujours sur intégration on haray e wattay ɗon fonctionnement du cabinet mon on. Le fonctionnement du cabinet et la documentation de la communauté guinéenne au niveau de l'ambassade. Haray ko ɗum ɗon marɗen ko yewten hannde. Merci. Donc. Haray on jaaraama, menen kadi men weltike. Men salmini téléspectateur ɓe Jama TV, e directeur Jama TV on, e onon journaliste ɓe wonɓe gollude e Jama TV, fii wallitagol Guinéen ɓe ɓen hoɗuɓe e nder Sénégal. Haray on thème ɗon hino wela men, parce que ko ɗum woni golle amen, ko ɗum men woni e dogude e jemma e ñalawma. Awa. E jooni haray toujours ɓay en inni en fuɗɗoray fonctionnement cabinet mon on. Jooni haray meɗen faala anndude tigi tigi cabinet mon on haray ko calɗi jelu marɗon ton, haray ko honno wonɗon e gollirde? Bon, haray, anndi conseil on ko 21 membre won ton. E nder 21 membre on non, no woodi woɓɓe absent, ɓe araali gila ka début. Haray ɗum ɗon no ton, kono heddiiɓe ɓen fof hino liggaade. Haray cabinet président on, président on kay no mari cabinet mum on ɓe o gollidata. Haray ɓen o ko dariiɓe cabinet, mais kono conseil on hino jooɗori ni, hino mari président, no mari vice-président, no mari trésorier, no mari secrétaire de relations extérieures, no mari secrétaire à l'organisation, no mari secrétaire de religion, e charge fof no ton. No mari ke comme no oɗo yewtiri on, no waɗi le secrétaire à la jeunesse. Haray ɗin poste ɗon fof hino ka nder conseil. Ok. E jooni noon o wi'i conseil o woɓɓe no gollude, woɓɓe no absentude. Donc ɓe wonɓe absentude ɗon, ko honɗum woni waɗde haa ɓe absenta? Ko honɗum woni raison o? Bon, woɓɓe ɓen ko gila ka début wonnoo ɓe araali. Haray no mari ton deux membres ɓen ɗon ɓe araano ka début. Bon, woɓɓe goo kadi yaha e laawol. Bon, anndi ɓay conseil on kadi ko bénévolat. So na salaire fixanɗa goɗɗo, a waawataa mo imposaade yo ar ñande fof. Ko haray ko dariiɓe darti fii Guinéen ɓe wonɓe e nder Sénégal, ko ɓen ɗon woni e gollande Guinéen ɓe. Ɗum ɗon e nder conseil no mari branche buy, parce que o conseil ɗo wonaa sifa ɗiya conseil ji. Ɓe ndaarno couche on fof, ɓe memi, parce que ɗo El Hadj Souma yewtiri on, jeunesse on no ton, fédération des femmes no ton, coordination ji ɗin kadi, quatre coordination on no ton, association étudiants et stagiaires guinéens hino ton, association des médecins de Guinée résidant au Sénégal kay ɓen kadi no ton. Haray ɓen kadi hino waɗde golleeji kelɗuɗi. Haray conseil on ko non yaari. Ko buya woɓɓe si araali, haray vraiment yeey woɓɓe ton ɓe hino jogondiri no liggaade. Kala ko wattee ɗo kadi, haray conseil on hino consulta e nder leyɗe ɗen ɗiɗi non. Woni Sénégal, woni la Guinée. Haray ko conseil on ɓe attoto yewtude. Nde arno ɗo ɓe faala waɗde recensement Sénégal ɗo, nde lancement on no waɗa, ko conseil on ɓe invituno. Ko menen jooɗoduno e ɓeya, ɓe waɗi lancement on, ɓe tori kadi yo men wallu ɓe, ɓe waɗa recensement on. Donc conseil on jooɗaaki e E Guinée ɓe buy ɗon anndi kadi haray no nawni, no mari problème. Conseil on walli yimɓe buy. Ka won ɗo ni conseil on no tori ballal, parce que hiɗen mari musiɗɗo gooto, himo nawni, himo Keedugu. O alaa kaydiiji. Ko conseil on ari darani ambassade o, ɓe moƴƴini ɗin kaydiiji, ɗi naɓaama. Suka on ɗon o opéraama. Haray ko yo on anndu conseil on ɓe jooɗaaki, ɓe liggaaki. Ah, ok. E jooni noon o wi'i o waawata tigi tigi on e ɓay na salaire fixe an ɗon goɗɗo waawata no innude forcé ko yo ar o golla. Kono mi sikki hara on ƴetti disposition fi mum, soit on noddi ɓe ou bien hay huunde o waɗaali. Non, alaa, kala ɓe fof ɓe noddaama, ɓe fof ɓe informete kadi. Kala alaa ko watta hara ko noma ɓen fof, sinaa mo faalaaka jentaade ronka informeede. Haray jeemaama fof ɓe yeetete. Kono ko wiimi on kon, mi on conseil on na ko daragol, parce que si a wii kala ka Guinée joɓi problème ko ya daro, o taway hara hiɗa mari ɓernde laaɓunde fii waɗugol ɗen ɗon golle. Sinaa ɗum a waawataa continuer. Ok. Monsieur Souma, Oui. Avez-vous quelque chose à ajouter? Oui, j'ai quelque chose à ajouter concernant mon président. C'est-à-dire, c'est la vérité. Vous le savez, le conseil, c'est interface. La population et l'administration. On est là pour aider la population guinéenne. C'est lui qui doit être un intermédiaire entre la communauté et l'ambassade. Et l'ambassade. Parce que vous le savez, les Guinéens, la responsabilité, c'est très dur. Nous qui êtes devant vous, on a choisi d'être. Mais pour travailler pour la population citoyenne lambda. Mo tantona be mo walfe la Guinée kabiri nambe. Voilà. C'est pas de différence. Parce qu'on a choisi El Hadji Ouri, parce qu'il ne connaît pas le problème d'ethnicisme. Parce que le conseil Tondir Missira, c'est le problème d'ethnocentrisme. Conseil, c'est pour la Guinée. Et pour régler le problème des Guinéens. Documentation, il y a un début, tout se fait. Le conseil est déjà en avance. On avait commencé ça avant que je suis problème Rafa. Les documentations, retard na rambi nana iki, na conseil, na Tondir Fade, na Mfa, c'est deux personnes. Monsieur docteur et qui avec Badara. Monsieur Suleiman Commissaire, Oui. C'est de temps en temps. Mais le problème du conseil, c'est la généralité qui compte. On est au nombre de 21 personnes. 21 personnes, et il y aura 19 personnes en place. Chaque jour, mon travail, mon arba, la Guinée, kewa, mana, wama. La Guinée, kewa, ma, sina, ambini, wama. Mon ma, bin, nabadi. Mais le minimum, mon mana, nababa, mon aba, la Guinée, kebe, pour qu'il rende satisfait. Parce que, au moins, problème, bin, naminde, les Guinéens, o muten papier ra fenana. Fa o ŋatine la Guinée ra papier ka, la Guinée ka ra papier ra valeur kulo. Wona o ma papier ra valeur kulo, wona mo avancer de. Parce que la Guinée ka sena won toro fere à l'étranger, on s'écoute pas. Il n'y a pas d'intégration. Mais c'est ça. Il n'y a pas d'orientation. Mais c'est pas. Il n'y a pas d'orientation, il n'y a pas d'intégration, d'après vous. Mais quand même, avec le nouveau conseil là, on est en train de se lutter. Et on a beaucoup lutté. D'accord. Jooni ɗo en continue de émission men on, en accitay numéro on fii faalaɓe intervenude e émission on. Numéro ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ok. Haray jooni toujours e koye intégration o wonno. Jooni orientation, jama on alaa orientation. E parce que buy no woodi ɗo ɓe aray hara ɓe anndaa ko honto ɓe yarata. Onon fayda ko mi innata kon fii mon no muti. Parce que a yi'ay ɗo woɓɓe no lanndoo no inna kañum e si iwi e ambassade ɗon, ko e communauté ji luttuɗi ɗin arata. Alors que ko onon woni hakkunde ambassade ɗon e communauté ji ɗin. Wano communauté Haali Pulaar, communauté Basse Côte, communauté Forêt, communauté Haute Guinée. Normalement ko e mo on onon taw ɓe duwa rewrude si ɓe hewta ɓen ɗon. Parce que ko onon woni intermédiaire hakkunde ɗin communauté ji ɗon e ambassade ɗon. Kono e woɓɓe inni, vous ne communiquez pas. Il n'y a pas de communication à votre niveau. Ko haray ɗon no welan mi jaabagol quoi. Parce que ɗon ko yon anndu o conseil ɗo wona arrangement waɗa. Conseil on ko élection waɗa. Ko quatre régions naturelles on e association ji ɗi fof wotani président o. C'est un président o bureau ɗo ko waɗaɗo démocratiquement élu, wona nomaaɗo. Haray kadi ko yon anndu ɓe wonɓe wolde ɗum, ɓe annda ko on ɗum fewndi. Parce que nde Guinéeɓe ɓen nanngano ɗo woni koyo natte. Mi sikki nden ñande association hay gooto alaa ɗon sina le conseil de Guinée. Le conseil ko e 1 heure du matin, 2 heures mi iwi ka gendarmerie Ouakam. Ko ɗon mi dari, mi moƴƴinani ɓe rewɓe ɓen fof carte consulaire ji maɓɓe ɗi. Ɗum wona coordination waɗ ɗum, c'est le président du conseil. Mi déplacé un avocat, o ari directement ka gendarmerie ɗon. Donc haray no woodi menen men communicata, c'est vrai. Mais golle ɗe men woni e waɗde ɗen, menen meɗen anndi meɗen liggaade. E yon anndu kadi o conseil ɗo men immino men yahi Conakry. Ɓe waɗaama hari piiji goo yaltaali. Ko conseil on liggora. Henndo statut et règlement intérieur maɓɓe, feuille de route maɓɓe o. Donc anndi il y a 2 ans, hari ɓe fii waɗugol o conseil. Yahi ton haa on o conseil ɗon o validaaka. Ɓay o validaaka tawi o wata marchude, parce que o conseil wonnooɗo e gollude ko feƴƴi ko, ɓen ɓe validanooka Conakry. Ɗo non o conseil ɗo o validaama à part Conakry. Après mi yaano, il y a un mois de cela, hari meɗen mi won hôtel Kaloum ko ton, e élection bureau on waɗa, il y a eu 21 membres wonɓe ligganaade Guinée ɓen jooni. Haray ko yimɓe ɓen kadi anndu, hari conseil on lannaali joɗɗineede. Jooni non conseil on o lannaama joɗɗineede. Pour vous dire, ɓe lanndino compétence ɗo, ɓe inni État guinéen on inno faala compétence, waɓɓe jannguɓe faala ligge qualifiuɓe. Liste ji ɗin waɗa ɗi déposa ka ambassade. Kono en heɓi canal kadi ko wawɗen appuyude fii ɗin ɓe waawe recruteede. Hanki mi ƴetti ɗuma on mi yewtidi e le président du Haut Conseil de Guinée. Ɗum ko Diemori Kouyaté. Ko menen liggodi. Min ko menen, min wotani mo, min yewtidi e makko, min haldi projet men ɗin fof ko gootum. Hanki vers 20 heures mi yewti e makko. O inni yo mi addu document ji ɗin. Il sera le premier à aller défendre ça à Conakry. Ko ɓen anndu haɗi yewtaaka kono conseil on no liggaade. Conseil on tawi ɗo yimɓe, goɗɗo hino nawni, hino e daande mayde ka corniche. Conseil on récupéri mo goldi ambassade ɗum haa ñawndi. Ɗum na gooto na ɗiɗo. Ka won ɗo ni mi yeetike on, no woodi goɗɗo ko hanki ko conseil on opéri mo. Parce que c'est docteur Teli, il est secrétaire administratif du conseil. Ko kanko ƴetti initiative opéri mo. Ko fewndo ko menen woni annde waɗde collecte ko honno men gerta. Haray ko men toloto jama on, jama Guinée ɓe wonɓe ɗo ɓe fof, ko ɓe wallito conseil on. Parce que conseil on hino waɗde ligge, hara ɓe jonnaaka moyen. Kono noon jama men on no ɗuuɗi tampuɓe. Parce que won ɗo ni goɗɗo kay hino Wakam. Ɓeɗo hino joni ko droit ɗo opéreede ka hoore. Ɗum fof si tawi yimɓe ɓen no nanondirde hiɗen waawi wallitaade. Awa si ɓe annda kon conseil on no ɗo ɓe annda, kala heɓuɗo problème conseil on daroto. Ɓe nattaɓe ɗo Lagine conseil on no jooɗi wondi e maɓɓe haa ka frontière. Ɗum hay goto jonna conseil hay fus. Na budget men jonna. Ko bénévolat men dari men naɓi ɗum ɗon. Haray yimɓe ɓen ɓe aray tun ɓe yewta ko weli ɓe. Men moƴƴinan ɗo yimɓe fof. Et puis conseil no liggaade kadi. Dans un bref délai, kala ɓe ala document kadi, ɗum kadi koko défendete. Les autorités guinéennes, ils sont informés de plus haut niveau, ɗum ko conseil on liggi ɗum. Et puis ɓe waɗa e réaction. Parce que ɓe humpa anndude ko jelo woni ka kaso ɗo. Ko jelo woni ɓe ala kaydi, ɗum la wawi yewde ɗum. C'est un document qui hewtuɗo ka autorité suprême. Ɗum ɗo hewtoyi ka dow, hiɓe anndi ɗum ɗon conseil on no liggaade. Donc si woɓɓe ari ɗo yewti fii conseil on, haray ɓe annda ko conseil on waɗira. Conseil on wona e gerdata. Non, haɓe ɓe inni on ala communiqué. Onon tigiri o reconnaissii wondema hiɗon gollude kono on ala communiqué. Jooni ɗon ko on ɗon gollude on son communiqué. Est-ce que jama on ko honno anndirta haray ɗon gollude? No haray mi weltanike on Madame Salimatou, vraiment. C'est une expérience. Onon kadi ɗon heɓi expérience mo haray. Min invitay kay jooni médiaji wonɗi ɗo ɗin yo gollude e conseil on. Parce que onon fof ko membre ka conseil d'office. Haray woni ɗo lewru document no yalti. Kala association wonɗo ɗo e nder Sénégal, tawi ko association guinéen, himo mari récépissé, himo mari ɗuma. Hay kaɓe, hara ɓe mari tun kaydiri, kaɓe votuno ɓe waɗi date, ko fii honɗum ɓe wonno e waɗde ɗum no landa ka ambassade. Min communiqué ɗum haa min ronki. Sa nde ɗo kadi association ji buy no jinda ɗo, ko yewtere rek. Ɓe ala document, ɓe ala hay fuy. Sa wi ko association, a ala récépissé, a ala hay fuy. Ɗum noon no heewi association ji ɗin ɗo. Sa ƴetti ka micro mon ɗo, ɓe arooɓe ɗo, mi toroto on, mi jeeja on. Kala jooni mo invite ɗon ɗo, so wi ko association, yo yeeto on honno numéro récépissé maɓɓe on, ko honde sa association maɓɓe on créa. On tuma on anday fewndo conseil on no liggaade. Meɗen etaade mooɓindira Guinéeɓe ɓen fof. Parce que Guinée hewti honto, si wonaa ka neene gooto, baaba gooto marchata. Menen min waɗi forum njano à Conakry avec tous les diplomates, ko fof hari no toon, de tous les pays. Min yewti, ɓe wi'i yo conseil de Guinée on wakkilo. Diaspora on eto, ko enen waawi change de la Guinée. Fii honɗum? Parce que eɗen mari cadre ɓe, en yangike kadi, en yi'i ko honno wondirte fii leydi ndi waawa avancude. Haray Madame Salimatou, conseil on communica moƴƴa, parce que hari gasaali. Ko e ndu lewru feƴƴundu ɗo, bureau conseil on timmina. Parce que fanni ko Haut Conseil de Guinée de l'étranger on validaka, conseil ji ɗin pays hay gooto wata fonctionde. Haray ko ɗum, à partir de ça, e presse guinéen wonɓe ɗo ɓen, ɓe aray ɓe gollida e conseil on. Kala ko min watta, min communiquay. Min landike on noon kadi, kala arɗo ka plateau mon ɗo, yiyata mo ɗo e balɗe, parce que aritay noon, kala marɗo association, si mo mari kaydi, yo addu ko ambassade, yo addu jonna conseil on, conseil jonna ambassade on. Hiɗon jogii adresse conseil on. Conseil on meɗen wadde réunir à l'école nationale, école hôtellerie, ko ɗon min jonna bureau. On travaille avec le directeur de l'école nationale ici. Min wallay Guinéen ɓe waɗoɓe formation pour cuisine. Ɓe yoɓa le même tarif que les Sénégalais. Ɗum haray monsieur Thior, c'est un ami de longue date. O jonni, mi walli kadi Guinéen ɓe jannguɓe, ɓe alaa ɓe qualification, faalaɓe waɗde formation, ɓe waɗa restauration. Mi naati ɓe toon haa woɓɓe maɓɓe ɓe diplôme. Haray conseil on hino liggaade. Kala ko memmini ɗo, kala ko waɗi Guinéenjo, conseil on daroto. Min jooɗaaki na jemma na ñalorma. Haray noon ko min toroto, min jeeja jama on, ko ɓe ar ɓe wallito conseil on. Parce que menen tun min waawata yaade. Ko jama on ko waɗira o conseil ɗo ko fii nafa Guinéeɓe ɓe fof. Parce que wona conseil bureau mo anndanɗa hoore ma, ko welduɓe yahi moƴƴini mo. Bureau on ko quatre coordination wonɓe ɗo ɓen, e bureau ji reconnu à l'ambassade, ko ɓen fof ari votani conseil on. Ko fii yo waɗu golle ɗen. Nous avons tous les compétences ɗo e nder bureau on ton. Haray fof no wakkili. Ko goɗɗo yewtuɗo o, hari si min ala noon récépissé, min ala hono, min ala feuille de route, min wawata waɗde. Jooni Haut Conseil on moƴƴinama, bureau ji ɗin fof validama. En dans un bref délai, min nodditay on, onon presse on fof e Guinéeɓe fof, bureau on nde ñande o présenté e Guinéeɓe ɓen fof, ko ɗum habbano. Parce que kala ko a fembi boobo o, so gayni, sa hettima ko hôpital. Merci. Awa, haray on jaarama. Toujours haray numéro on fii faalaɓe intervenude ɓen e o émission ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Alors, monsieur Souma, Oui. Maintenant, vous, au niveau de la jeunesse, comment ça évolue? Oui, au niveau de la jeunesse, ça va beaucoup. Parce que la jeunesse guinéenne, mon problème na denande à l'heure actuelle, c'est pour écouter les Guinéens. Pour le écouter conseil, les Guinéens. Oui, pour écouter la jeunesse guinéenne. Pour que le conseil, la jeunesse guinéenne avait écouté les conseils. Parce que moi, attendez, à ce niveau, vous avez des associations? Non, il y en avait assez des associations guinéennes de la jeunesse au Sénégal. Mais pour le moment, nous, le conseil, nous, on représente toutes les associations. Parce que notre problème, c'est le problème des Guinéens. Nous, on joue la généralité. D'accord. Oui, parce que vous allez faire un petit pas en arrière. La masse, le mouvement des cartes consulaires, c'est la jeunesse qui avait fait pour faire en venir au niveau du stade. Parce que là-bas, c'était bourré. Il n'y avait pas de l'espace. On ne peut pas y rester là-bas au niveau de Mamelles. Toute la jeunesse, ils ont fait déplacer pour faire venir au niveau de Brioche Dorée, pour faire enrôler les Guinéens. C'est ça, c'est le rôle des conseils. Vous pouvez remercier d'abord le conseil des Guinéens. Ils ont beaucoup fait pour les Guinéens. Ce n'est pas ce qui peut faire le moins peut faire le plus. Le président est là, les autres ne sont pas là, mais on vit comme ça. On est de même pied. d'égalité, il n'y a pas de supériorité d'entre nous. Le président a le même niveau, tout le monde a le même niveau. Même ceux qui ne se viennent pas, il faut les appeler de venir, de rester avec nous, puisqu'on puisse travailler ensemble. D'accord. E maintenant, jooni, c'est au niveau de l'ambassade. E mi heɓi information wo ɓe fii égalisugol document ji ɗin au niveau de légalisation de dossier. A aray tawa yimɓe ɓen no jooɗi ka ɓaawo cour, ɓe alaa jaɓude yimɓe ɓen heɓa accès nder ton. Donc haray onon ko intervention honɗum waɗɗon e hoore ɗum ɗon? No menen ko ni men naniri ɗum ɗon. Si men nani ɗum, men daroto haa rigila. Parce que actuellement, en heɓi ambassadeur jo keso kadi. Nous avons un ambassadeur arɗo neeɓaali. Haray mi yeddike on conseil on hino iwi fraîchement de Conakry. Hino liggaande noon avant mum. Parce que mi explique on, nattaaɓe ɗo ɓen fof, min yahay min ambassade on moƴƴinan ɓe carte consulaire. Ɗum ɗon ko yo on anndu, ko ɓe goo no yewta ɗo ko ɓe anndaa. Menen conseil on, mi yaha min ɓe moƴƴi hay woɓɓe sa ɓe alaa kaydi. Ɗo na fii carte consulaire on, carte consulaire on naɓiraama ka stade to ka, enrôlement on ka stade. Ɗo ko fii, par exemple, si ɗa faala égalisugol document. Ɓay ɗum ɗon haray ka ambassade direct yarata ka. No légalisation arɗo wo naatay. Parce que ɗum kadi kala ɓe signali kadi, menen men daroto haa ɗum wona, meɗen yeetiiɓe troisième âge wona yo traîne ko ambassade. Ɗum ɗo men haalani autorité ɓen. Ko rôle conseil on ko wattugol ambassade on e laawol, holla ɓe ko ɗum ɗo ɓe woni e waɗde. Meɗen yeetiiɓe mawɗo ko arɓe moƴƴinana mo heña. C'est vrai, parce que min mini ɗo mawɓe buy, ɓe waɗaali toon hay 10 minutes. Ɓe waɗi, ɓe resa moƴƴi kadi, ɓe jonni ɓe. Fii légalisation kadi, hino mari prix. Si a yoɓi prix o, ɓe waɗante légalisation on. Si men nani ɗo kadi woɓɓe no kala toon, ɗum ɗon men régulay ɗum ga juutata. Hay gooto ambassade on ko Guinée ɓen jeyi mo. Mais ɓe anndi, men yetto ɓe, menen men maƴata yettagol autorité ɓen, ambassade on ko pour Guinée ɓen. Parce que si Guinée ɓen arano ɗo, ambassade aratano. Parce que il faut yimɓe buy faama, o ambassade ɗo ko fii Guinée ɓe ɓen. Parce que no woni ambassade ji, hara na pays ji ɗin fof woni gootum dans la diplomatie, yimɓe buy noon annda ɗum. No woodi pays ji goo hara ko no woodi ko ɗum, mais ɗo Sénégal ko pour Guinée ɓen ko ɗum joɗɗini ɗo ambassade o. Eyi, jooni noon o wii ambassade on ko fii Guinéen ɓe ɓen. Ambassade on noon ɗo no woni résidence Guinéen ɓe ɓen, no naɓa ka stade to fii carte consulaire. Ko honɗum marɗon ko Ah, voilà, il faut ɗon kadi ko yon faamu. Ɗa anndi ambassade on ka woni ɗon ko résidence. Ɓe aru ɓe waɗi e nder galleeji. Cité. E nder cité. On cité ɗon o wata ƴette, onon on tawano ka premier jour on. Parce que premier jour on, mi annda ko combien de mille personnes fottuno ɗon, ko menen wonno ɗon. Ko ɓay conseil on ligike, si guerre waɗa ɗon piira. Ɓen no fof alaa ka taaro, alaa ka ɓe yalta e duusuji ɗi. Ko ɗum wasi ɓe ƴetti on ɗum, ɓe nuna ɓe ka stade. Na yimɓe ɓe goɓe véhicule a goɗɗum ngo ko alaa toon. A wata moɓindirde 2000, 1000, 3000 personnes. Ɓe daro e quartier gooto ga. Jooni noon naɓaaɓe ka stade toon ɓe no wullitaade, wo naange no wuli toon. Jooni noon ko disposition on ɗum ƴettuɗon e fee ɗum kadi, si ɓe bon hari ko ndiyan ɗa ɗo saaƴude, na ko weli fii, kono ɓee ɗo kadi yo ɓe waɗu rassuré. Menen min jewtida e ambassade on, ko doit waɗeede kon fof ɓe waɗay. So tawi ko bâche watte ka ɓe wona, ɓe waɗete. Ɗum da ɓe sikku menen min ndaara ambassade on, min ronka ɓe yettaade ko ɓe doit waɗde ko. Kono noon kadi, ko fewno ko ɗum wanno, yimɓe ɓen fof no paniki, hari ko toon wawno waaweede woneede. Kay sa tuma waɗa naɓude o jamaa ɗon fof. Sa waɗi ɓe hakkunde galleeji yimɓe ɓen problème waɗay. On faami? Jooni noon no ɗuytaade seeɗa seeɗa. Yimɓe ɓen, min yetto kadi ambassade on yo ɓe ɓurtu wattude ɓe no ɓe wallira yimɓe ɓe, ɓe te kaydiiji maɓɓe ɗi heña. Ɗum ɗon menen min daroto ɓe on, ɗum ɗon min yewtida e maɓɓe. Hara ɓe neeɓata. Kono noon hari kadi ɗe mari problème. Parce que Guinéeɓe ɓen kadi ɓe ƴettata kaydi sina tuma woni à la dernière minute. Min mi yettike ɓe, ɗum ɗon ko sensibilisata kala iwoowo Lagine, yo taw o ƴetti document makko on so ara. Ɗum sa ari ka ambassade heɓata problème. Kono sa ari ɓe a ala kaydi, ala kaydi hay fuy, wo maƴƴi fof fottinde wootere, haray na ko weli waɗde examen. Haray ko min toroto jama on yo min yewta ɓe, ko ɓe jento conseil on, doléance maɓɓe ɗi yo ɓe addu ɗi. Min ƴetti engagement ɗo haa Lagine, min naɓay doléance maɓɓe ɗi. Mi explique on jooni, y a un bureau du conseil des Guinéens de l'étranger. On ɗon ko ɗo tous les pays. Mais pays ji ɗi fof fottoyno Conakry. Meɗen nanondiri, kala ko problème waɗi, min ƴettay, min naɓa. Ensuite, ɓay men yehi kadi, après la mise en place du bureau du conseil, on a été reçu à l'hémicycle. Haray à l'hémicycle ka comme Assemblée nationale, ko ɓeyata ono Sénégal ɗo, Assemblée nationale Guinée o, ka CNT. Nous avons un représentant là-bas, c'est un grand monsieur, monsieur Sorel Keita. Min yewtidi e makko, ɓe wi ko joɗɗini ɓe toon ko fii problème ji men ɗin. Fewndo ni, les Guinéens ɓe wonɓe Sénégal ɓe no doit yewtitaade, nanondira. Parce que l'histoire de la Guinée no widditeede. C'est la refondation de l'État. Hara y a une constitution wona ɗo e winndede. Haray ko ɗon min ɗaɓɓata les cadres guinéens, les responsables guinéens yiɗuɓe la Guinée, ɓe ara ɓe adda contribution, min déposa à temps. Hara il faut ɓe annda ɗum ɗo fof. Ça, c'est un travail qui a été fait, on a été reçu aussi par la Chambre du commerce de Guinée. C'est une chambre qui est, on ɗo hiɓe moƴƴini mo neeɓaali. Ɓe resuno le Conseil des Guinéens de l'étranger, min yewtide e maɓɓe. Ɓe aray bientôt, ils mettront une chambre ici à Dakar, ɓe waɗay dans tout le pays, ka yimɓe ɓen ɓe woni dense. Donc haray yimɓe ɓen ko yo anndu, conseil on ɗaanaaki. Ko immini men ko fii problème ji maɓɓe ɗin. Kala ko min waawi waɗde, min waɗay. Min darata ko haa Guinéen yo yejjite. Hay nokku. Ɗo noon woni Sénégal, woni la Guinée. Parce que le président ko ɓe ɓurlo suɓarde, lan mari expérience fii honɗum, ko ɗo mi heɓa, ko ɗo mi janɗi. Hilan anndi problème Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen. Fii intégration même au Sénégal. Ɗum haray ko yimɓe ɓen anndu meɗen dari fii fow. Kala ko meemi ɗo Guinéenjo, min daroto. Min naɓani kadi autorité Guinée ɓe ɗi doléance ɓe woni wowlude ɗo. Fii carte consulaire on, fii fow. Kamɓe tigi, on yi'a e nder ɗi jour ji arooji ɗo, ɓe waɗay réaction. Parce que autorité mi on, le premier magistrat de la République, le président de la transition, son excellence le colonel Mamadi Doumbouya, o heɓi information par le ministre des Affaires étrangères. Ɓe kamɓe kadi, ɓe, docteur Mody Sanda Kouyaté, ɓe landike yo wakkile fii ko honɗum problème Guinée ɓe woni. Ils ont même demandé de recenser les prisonniers wonɓe ɗo. Donc, haray ko yo anndu conseil on jooɗaaki. Ka min yahi Conakry, min yewti ɓe Guinée ɓe no mari ni problème, ni problème. Ɓay ko kamɓe woni yeeso, ko kamɓe ko ɓe ndaaro ko ɓe waawi wallude, ɓe wallira. E ɗo kay noon ko en organise o. Parce que ko ɓe wi ko refondation de l'État. Ko ɓe wi mo kala yo moƴƴin kaydiiji ɗin na ko yo moƴƴintine. Donc na on tigi jooɗo ɗon haa à la dernière minute ara ina no moƴƴinde kay. Haray ko ɗum men toroto jama on, yo ɓe jento conseil on, problème on yo ɓe remonte. Président on, jeunesse on ɗo yewtiri noon, conseil ɓe woɓɓe fof no liggaade. Yen jaɓuɓe nanondiri e président on hay gooto jooɗaaki. Haray kala problème remonté rek, meɗen moƴƴinde bientôt antenne ji ɗin e nder Sénégal fof. Mi installa e Casamance, mi waɗa e Kédougou. Actuellement ni mi yeetike on, il y a le membre actif du conseil, c'est le représentant des médecins au sein du conseil, docteur Teli. O opéri goɗɗo hanki. Ɗum sa ko conseil on dari fii ɗum. Il a été opéré. Ko ɗum, on anndi fewndo ɗo no sarde woni. Donc, conseil on no liggaade. Ko men toroto jama on, men yewta ɓe. Ko ɓe ar ɓe tamo ɗon, ɓe wallito. En daroto kala mbarɗo mo alaa kaydi kadi, o wallite o heɓa kaydi. Hara ɗum taɓe ko gouvernement on wi'i yo recensé. Guinéen ɓe wonɓe ka kaso ɓen, wonɓe association ji ɗin fof ɓe faala anndude. Parce que ko refondation de l'État wiya. Hara eno na yo gooto habbo haa neeɓa. Ko yo fof ar fewndo ɗo ɗaɓɓa kaydiiji mum ɗin. Eyi, jooni noon ɗon anndi, si goɗɗo innaama yo recense, goɗɗo wata recensaade a alaa carte. Ɗo la majeure partie de Guinée, problème maɓɓe on ko carte consulaire. A yiyay ɗo goɗɗo hara hay kaydi jibinannde o alaa. Hajja Salimatu, ko ɗum mi wi on noon, ko rôle conseil on noon. Yeetagol on men jooɗaaki, hay autorité ɓe ɓe mbi on ka ɓulde honi ɓe haalanii ɓe ko ɗum woni problème Guinéen ɓe ɓen. On anndi na fii jooɗagol mon ngol. Toujours si ɗon gollude on alaa communiquude, message on ça ne passe pas. Jama o waawata anndude ko honto fewndi ɗon. D'accord, ɗum ɗon kay la, ko mi expliqué on noon. Ko fewndo ɗo men heɓi liberté. Parce que mi on hari bureau on formama ɗo. Kono o validaka taw. Parce que si Haut Conseil de Guinée on validaka, haray lannaali jooɗagol. Mi on jooni noon bureau on jooɗike. Kala ko men watta, mi on men associé ay médiaji guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓe. Parce que ko onon ɓuri plaçade pour informugol jama on ko no fewndi e leydi ndi. Donc haray ɗum ɗon ko yon anndu, hay fus men watta, men communiquali hannde kadi. Mi yewti on ko problème ji ɗin noon, mo kala ko yo prépare o. Men yeeto mo jooni mo kala, ɓe marɓe kaydi, ɓe alaa kaydi, ko honno mo kala heɓirta kaydi. Parce que men explique autorité ɓen, no ɗo buy ɓe alaa kaydi, ko honno. Ko ɓay sa ala kaydi kadi ko ka état ma yahata, ko état on jonnirta kaydi. Haray noon ko min ɓurata mannaade kadi, kala neɗɗo wawɗo régilde kaydi mum so yalta ka leydi, yo régil kaydi ndi. Parce que won ɗo conseil o no liggaade, parce que sukaaɓe buy hino yalti, hino fokkiti ha. Buy ko ɗo buy noon Sénégal ɗo, wona ɗo ɓe woni, ko fokkituɓe fii aventure. Meɗen yewtude ɓe kadi wata ɓe rew ka Sahara, ta ɓe nawu ɓe naata ka geeci ɓe wara hoore maɓɓe. Haray ɗum conseil on kadi no vulgarise ɗum moƴƴa, haray min aray onon kadi min yewto dossier ɗon ɓe. Parce que min mi yahi France, la anndi ko woni France, la anndi ko woni Europe. Ɗa waawi wonde ɗo liggoɗa heɓa ko ɗaɓɓata kon ɗo. Mais mo ƴetti ɗo hoore mum naati e ɗi geeci, wari hoore mum, parce que ɓe ƴetti hay décision jooni portoɓe, sa yahi hari ɓe accita ɓe jooni ɓe artiray. Donc aray sukaaɓe ɓen kadi ko min yewtuɓe, onon médiaji ɗin wallita ɗon min jeeja ɓe, hara ɓe naatali e ngol laawol ɗo. E jooni haray toujours wonnooɓe lanndaade ɓen ñannden fii orientation. E haray men innay on tigi tigi on haray ko ɓee ɗoo waawoto yiidugol e mum hannde kadi. So on hewtii ɗoo, ɗoo yo yiidugol e communauté ji ɗin ko e ɓee ɗoo waawoto e fewtude e muɗum. Après ambassade on haray ko ɓee ɗoo hikki e ambassade on si hewton non e communauté ji luttuɗi ɗin. Donc haray toujours kala ka wonɗon men ndaarde, men hiwrike on, men lanndike si tana alaa e mon e jam. Telen ma ka régie to côté technique on haray ko PDG on, en hiwrike ɓe lanndike si ɓe jam kamɓe e famille maɓɓe on. Haray toujours numéro on fii intervenugol ngol ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Alors, monsieur Souma. Oui. Maintenant, qu'avez-vous à dire toujours sur la documentation? Oui, c'est la documentation. Vous en avez souligné quelques passages ici concernant légalisation. Parce que la Guinée, au niveau de légalisation, légalisation, vous allez rentrer à 8 heures, les gens vont s'attendre jusqu'à 15h30 ou bien à 16 heures. Ça, c'est d'une part de vérité, monsieur le président ne savent pas. Mais moi, chaque fois, je passe au niveau de l'ambassade. Je connais la réalité du terrain. C'est-à-dire, parce qu'une fois que le conseil est là, c'est pour aider les Guinéens. Il n'y a pas de catégorie. Nous, on ne parle pas pour qu'on aide cette ethnie ou bien non, c'est pour les Guinéens. C'est pour cela, l'autre fois, je me suis vu avec Amadou de Thiaroye, le taximètre, il m'avait posé la même question. Je voulais même appeler le président du conseil, de lui évoquer le cas. C'est-à-dire, ce que vous venez de dire, c'est la réalité. Ça fait partie du terrain. C'est-à-dire, les gens ne rentrent pas à l'intérieur. Une fois que vous en avez déposé votre légalisation et les laissez-passer, il faut que vous puissiez attendre. Ça prend du temps, certains viennent de loin. Mais j'y pense très bien, le président est là aujourd'hui, c'est le mieux placé d'édifier les choses. Non à nous, mais quand même lui en personne, et peut aider les Guinéens. Et nous en personne, nous aussi, on va aider. Vous-même, vous les journalistes, vous aussi, vous pouvez nous aider. Parce que la Guinée, la Guinée ka problème biri, c'est-à-dire on est trop pressé. On ne devrait pas se mettre sur le rang de mettre la queue, on se refuse. Hey, là, c'est pas parce qu'on est trop pressé. Oui. Et vous savez que quand quelqu'un souffre, il ne sait pas attendre. Mais quand même, que si quelqu'un souffre, il ne sait pas attendre, mais il faut venir à temps aussi. Parce que vous le savez, si quelqu'un est malade, tu ne peux pas y aller à l'hôpital tout de suite, on te fait l'opération. Il faut pas passer par d'abord les consultations, de faire les choses préliminaires. C'est-à-dire, si vous partez au niveau de l'ambassade, l'ambassade c'est pour les Guinéens, c'est pour nous. Mais si vous venez, il faut respecter les autres aussi. Toi, tu ne peux pas venir à la dernière minute, celui qui était là-bas depuis 7 heures du matin, on te libère directement. Ça sera quoi? Vous allez se voir, ça sera la bêtise. Quand même, il faut respecter d'entre nous. Nous aussi, on va nous respecter nous-mêmes. Parce que si on parle de le problème de la Guinée, c'est le problème de nous-mêmes. Ça nous concerne nous tous. C'est-à-dire, il ne faut pas dire quelqu'un ne veut pas venir ici, soi-disant moi, on me fasse un nom. C'est pas ça la Guinée. La Guinée, c'est en général, c'est nous tous. On devrait se faire comprendre et de s'écouter. Et soyez patients. Ok. Woɓɓe goo kadi innay, par exemple, ɓe innay kadi, wo si ɓe fewti e mon onon ɗo e ɓe fewtude e hooreeɓe mon ɓen, on jaɓataa ɓe waɗangol intervention e hakkunde maɓɓe e hooreeɓe men ɓen. Donc ko haray ko fii honɗum waɗi ɗum ɗon. Et pourtant, so yii hannde hiɗon ka wonɗon ɗon, ko Gineeɓe ɓen fof hawtondiri waɗi on ka wonɗon ɗon. Merci beaucoup. Haray ɗum ɗon hila waawi defiyude kala neɗɗo ɗo. Mi yi'aali ɗo hay e gooto arɗo waɗi intervention hara conseil on memminaaki. Hecci hanki ko fii loyer mi wonno, ko fii loyer mi wonno e régilde. Ça, je vous le dis aujourd'hui, il y a une dame, elle a eu des difficultés, haa parce que min noddi. Ko fii régilgol ɗum mi wonno. Ɗo kala memminiiɗo noddi men, men aray. Ɗum no mantugol hoore amen. Je défie wiiɗo mi yahi wiye président yo wallan ɗum ɗo min yo o way. Ko yewtuɗon men ɗo jooni ko fii légalisation ji ɗin. Hay ɗum men daroto on no yaawira. Mais mi faala non kadi yewtude Guinéen ɓe ɓen. Il faut ɓe annda kadi huunde wootere. E Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen hiɓe ɗuuɗi. Parce que par rapport personnel diplomatique men wonɓe ɗo ɓen, ɓe ɗuuɗiraano. Ɗum ɗon ɓen annditinay ɓe. Ɗum ɗon ça n'a pas dit ɓe darata ko ɓe hetta hakke maɓɓe on. Non, non, non. Ko mi yiyatoo ɓe non, kala neɗɗo kadi waɗoowo kaydi mum, ta accu haɗa dernier ara mannagol. Fii légalisation ji ɗin tout de suite aussi, men notay ɗum ɗon information on ɗon hari men henndaaki. Ko woni yaataake to ko ɓe yahuɓe fii déposegol carte consulaire ɓen. Na non kadi yahu innu ko légalisation arɗa inna a déposoray ɗon carte consulaire. Souvent ko ɗon problème on kadi woni. Il faut men anndina onon journal ɓen anndon ɗum ɗon. C'est-à-dire ko fii légalisation on tout, ɗum ɗon ça prend pas trop de temps. Mais carte consulaire on fewndo buyno ɓaawo ma. C'est parce que si woɓɓe no dépose no ɓen ɓe hettaali an arini ko hetto jooni jooni. Haray wona ko weli fii kadi. Hay ɗon kadi avec les nouvelles ambassades arɗo keso ɗum fof men yewtama, men soulignana mo. Ɓe ɓurta wallude jama on affaire on kadi yaawa. Haray ko men torto e ɓen ko patience e needi, ardina hakkil. Kala ardinɗo hakkil waɗi needi o heɓay ko faalaa ko. O conseil ɗo ko joɗɗini men ɗo ko fii jinndugol e haajuuji Gineeɓe ɓen. Na o ma o. Ɗum ɗon haray ko yon anndu ɗum, anndon kadi hay e gooto mi wi on ɗo mi defi o ɗo o solliciti conseil on, conseil on reculi. Yimɓe men no iwde ɗo Lagine ara naata e ɗi clinique ji fii opération ji, ɓe lanndo ɓe mbuuɗi buy. Y a pas longtemps ko ɗo mi waɗi intervention. Hari hay docteur ɗo mo fuɗɗi suuɗagol. Parce que ɓe dépense plus de 5 millions, o ya ɗumannaaki taw. Donc min faala kadi kala aroowo yo yewtudu e conseil on no représente toutes les quatre coordinations no ka nder conseil. No mouvement ji ɗi fof no nder toon. No inen mari ɗo ka yimɓe buy yo ɓe consulte conseil on nde ɓe ara. Ɓe heɓa une bonne orientation. Ɗum ko mi yiyata on ɗum noon ko problème ji ɗi ɓe woni e régilde ñande o hakkunde Guinéeɓe ɓen e clinique ji goo ɓe tara prix ji ɗi no seeri parce que ça dépense plus de 5 millions CFA. Anndi ɗum wona mbuuɗi seeɗa. Donc ara ɓen troto men jeeja kala kadi immotooɗo toon. So jaɓi, so informi conseil on, men orientay mo. Mais hara o yahay vraiment parce que sa wawi yaade ka hôpitaux ji ñawdoɗa no ɓuri ɗi clinique ji privé. Ɗum ɓe facturete prix ji ɗi anndanɗa hoore ma ɗi a wawata. A wawata addana hoore ma problème parce que wano on ɗon neɗɗo ko min yahi, c'est avec madame la trésorière, ko minen interveni fii ay docteur on fuɗɗike suuɗade parce que ɓe bloqué so yoɓali ɓe wata yewtude e makko. Ɗa anndi ko ka public tu peux gérer ça. So noon ko privé a wata gérer ɗum ɗon ka. Donc haray vraiment min utilisa média plateau mo on ɗo fii informugol Guinée ɓay ko ɗum addi en ɗo. Kala kadi yo ɓe wattan yila nde ɓe ara yo ɓe sollicite conseil on. Ɓay conseil on ko fii fow. On conseil on orientay ɓe. Min hiɗen jogii waɓɓe droit, hiɗen jogii médecin, étudiant ɓe no nder ga, commerçant ɓe no nder ga. Nous avons tout, sportif ɓe no ka nder conseil. Donc aray ko arɗa o domaine mo arɗa o vraiment meɗen mari woɓɓe spécialiste ɗon ɓe wallete hara a sonjaaki a. Jooni noon on inni ɗo wonaa yo nde goɗɗo ari fii waɗugol égalisation o innora ko ɗon o déposorta carte consulaire. Jooni noon o waaway anndinde jamaa on ko honno ɓe gerdata, parce que buy no woodi ɓe anndaa ko honno ɓe gerdata. Jooni haray mi explique on carte consulaire ji ɗi no ɓenni no woodi ka déposete. Ko toon déposete, ɓe ara ɓe ƴetta. Ɗum ko honto? Ɗum ko kay stade Wakam. Jooni noon haray fii légalisation ji ɗi ɗum ɗa arde direct légalisa. À partir d'aujourd'hui kadi mi yiiday e autorité ɓen, min ɓurta organisude ɗum ɗon. Ɗum ɗon rassurez-vous, menen mi heɓaali toutes les informations. Kala ko goɗɗo addani men. Parce que min aussitôt min remonta e min ndaara solution kadi. Parce que ɗon anndi fii passeport ji ɗin ɗo ko. O de sa yehi ka ɓaawo ambassade a tawa yimɓe ɓen bus no jooɗii ka ɓaawo cour, ɓe alaa jaɓude yimɓe ɓen naata fii waɗugol égalisation o. Haray no sattani ɓe. Non, mais Monsieur le Président, Oui, oui. Salimata, ina siga ambassade de Guinée, na xam mbin do tandi, a bina lima, a bina barsu pour faire légalisation. Mais ils vont pas y rester dedans. Ils vont leur dire, il faut y s'attendre au dehors. À 15h30, on va vous remettre votre légalisation. C'est ça. Donc, tu déposes à quelle heure? Par exemple, vous allez déposer, c'est à partir de 9 heures, les 8 heures, les 9 heures, les 10 heures, jusqu'à 11 heures. Là, les dépôts. Les dépôts. Ouais. Parce que il faut qu'il fait remonter. Oui. On va donner à M. Sidibé, lui va donner à Mme B. Oui. Parce que vous le savez, la structure de l'ambassade, c'est pas le conseil. Nous, notre problème, c'est défendre la population. Notre doléance, parce que les Guinéens, ils ont compris leur devoir. Notre droit, c'est à nous de demander au niveau de l'ambassade. On va y aller de leur demander, de leur faire d'une doléance pour qu'ils puissent faire leur niveau de légalisation pour que ça soit rapide. Parce que nde fama égalisation ma, c'est pour faire l'égalisation au niveau de l'ambassade, pour faire amener aussi une autre ambassade. Vous le voyez, ça va les retarder. L'égalisation, ça va pas prendre beaucoup de temps. On va essayer de voir l'autorité guinéenne pour qu'ils puissent aider les Guinéens. Ouais. L'égalisation, ça ne devrait pas être retardé beaucoup, ou bien ça va faire du mal à des Guinéens. Oui. C'est ça la partie quand même. Merci. Non, le problème aussi, il faut que, parce que toute administration fonctionne dans les normes. Oui. Parce que comparaison n'est pas raison parfois. Mais au Sénégal, quand tu veux légaliser aussi, tu déposes le matin, le soir, tu viens, on te remet les documents. Ouais. Est-ce que tu comprends? C'est-à-dire, il ne faut pas aussi venir, moi, tu sais, il faut me légaliser tout de suite. Non, c'est une légalisation. Il y a un temps à prendre pour légaliser. Ouais. Donc, quand nous allons faire que ça fasse vite, on va faire en sorte qu'il n'y a pas de retard. Mais si on te dit de venir déposer le matin, venir prendre le soir, parce que là, l'ambassade où tu vas là-bas aussi, si toi, par exemple, tu vas déposer le document et tu reviens, on te légalise ça. Ouais. Donc, il faut que les gens comprennent aussi comment ça fonctionne. C'est vrai, on a, c'est le droit. Ouais. Il faut demander le droit, mais il faut faire les devoirs aussi. Ouais. Je vous ai dit d'abord, le personnel de l'ambassade, par rapport à la dense population, moi j'ai une expérience, je connais, c'est pas facile. Oui. Ça, je vais vous le dire aujourd'hui. Oui. Parce que quand il y a plus de 3 ou 4 millions de Guinéens, et le personnel diplomatique, ils ne sont pas plus de 6, plus le personnel, c'est pas quelque chose de facile. Ça, il faut que vous le compreniez. Donc, mais quand même, on est en train de travailler avec l'ambassade pour améliorer toutes les conditions, pour voir dans quel moment on peut intervenir et aider pour l'enrôlement aussi, pour que ça fasse vite. Nous allons travailler sur ça avec surtout le nouveau patron qui est venu. On croit qu'il sera là pour Ah, voilà, toujours au niveau des cartes consulaires. E jamaa on kadi ɓe humpitaaki tigi tigi on, ɓe anndaa ko jour hombo ɓe arata déposugol carte je maɓɓe ɗen, ko jour hombo ɓe arata retirugol. Donc kadi ça pose problème. O ɓe aray hara ko fii déposugol, ɓe hawrondira hara ko fii retirugol. Retrait. Jooni mi anndaa so tawi ɗon humpiti telen maɗa. Les dépôts, c'est le matin. Dépôt, c'est à partir Non, les jours. Non, c'est pas par jour. Moi, je crois que tous les matins, les gens déposent. Oui. Le soir, pour venir récupérer. C'est ce que j'avais l'information. Oui. Vous le savez, pour enrôler les gens, c'est le matin. Voilà. Pour le retrait, c'est à partir de 14h30. Tous les jours. Ce n'est pas tous les jours. Voilà. Vous le savez, ils ont, à partir de les vendredis et les dimanches, ceux qui travaillent au niveau du stade, non, ils ne partent pas. Oui. Parce que eux aussi, ils ont leur famille à nourrir. Oui, c'est du bénévolat. Oui, c'est du bénévolat. Vous le savez, la jeunesse guinéenne, tout le monde se pense que l'autre est en train de gagner quelque chose au-dessus de l'autre. C'est pas comme ça. Ouais. Mais chaque fois, nous, on est là-bas sur le terrain. Merci. L'enrôlement, ça se fait le matin. Ouais. Le retrait, c'est à partir de 14h30 jusqu'à 17h. Maintenant, le dépôt, c'est quel jour à quel jour? C'est le lundi, mardi, mercredi, jeudi. Ça, c'est dépôt. Oui, ça, c'est dépôt. Du lundi au jeudi. Le lundi au jeudi. Et le dépôt et le retrait, c'est le même jour. Tu peux venir retirer sa carte chaque jour. Il y a beaucoup de cartes là-bas en souffrance. Non, ɗo anndi ɗo ko communauté guinéen o wonɗen haalande, parce que ton hiɓe jogii to wo plus de 2000 cartes, gooto alaa retirude carte mum o. Yimɓe ɓen alaa yahande. Donc woɓɓe no nodduno ɗo semaine passée, ɓe interveni, ɓe inni wo kamɓe ɓe anndaa ko jour hombo ɓe yahata ɓe retira carte je maɓɓe ɗen. Ɓe yahay hara ko fii déposugol, hawrondira ko retirugol, ma ɓe yaha fii retirugol, hawrondira ko ɗum. Hawrondira ko dépôt. No kiikiiɗe yaaɗo après-midi o retira e carte mo. Les cartes sont là-bas sur place. Les cartes sont Kala heɓuɗo problème e ɗum yo interpelle président, o nodde walla le conseil. Donc ɗum no waɗi si tawi mi lanndi on ɓay ɗo normalement ɗon duwa heɓude ɗin information ji ɗon fof. Ko onon woni intermédiaire on hakkunde communauté on e ambassade Guinée. Mais c'est vrai, meɗen waɗde ligge moƴƴe, ko conseil woni waɗde ɗe ligge ɗo, ko jeunesse on woni toon. Ko ɓen woni waɗde ɗe ligge, il faut les féliciter avec de maigres moyens. Haray ɗo jama on yo ɓe anndu arɗo après-midi o hetta e carte consulaire mum. 14h30. Qu'à partir de 14h30 si ko récupérugol. Mais kala dépose o ko yo ar le matin. Wara men machine on kadi arno marno problème, machine on panuno. Ko ɗum kono men daroto, men yewta ɓe ko honno yawira. Men yewti ɓe jama on, kamɓe tigi ɓe yino ko arno toon kon. Inchallahu Rabbi, men ƴetti engagement, men ɓurta yewtude autorité, men ɓurta améliorude no ɓe hettira carte consulaire ji maɓɓe ɗi heña, inchallah. Vous avez dit dans votre bureau, il y a combien de membres? Il y a 21 membres. Ok. 21 membres, il y a deux qui sont absents, non? Naturellement, ouais. Ok. Jooni noon, wano fii faalaaɓe orientation ɓe. Ɓe wowlino fii orientation, jama on alaa orientation. Parce que ko ɗum mi inni wano fii mon on fayda no muti, parce que on alaa communiqué. Jooni ko honɗum marɗon ko hollon fii faalaaɓe orientation ɓe? Ɓay men anndinii ɓe wondema jooni haray ko onon e woni intermédiaire hakkunde maɓɓe e ambassade on. Orientation on, ça dépend. Orienté, honɗo ɓe faala orienté de fii mum? Non, par exemple, anndi woɓɓe aray ka leydi, hara ɓe anndaa hay nokku ko honto ɓe yaarata. Par exemple, arɗo pour la première fois. Mo hewti ɗo, ko yo contact conseil on. Automatiquement, conseil on naɓay mo ka ambassade. Parce que kala neɗɗo arɗo e leydi, un citoyen, sa iwi ka leydi ma, a ari ka leydi ɗo, hiɗa duwa yaade ka ambassade ma, wi'a salamu aleykum, recensoɗa. Ko ɗum laawol ngol wi'i. Na ya accu a heɓa problème kadi inna aɗa dogude ka ambassade. Parce que si a heɓi problème ɗo, a ala carte consulaire, hara kon ambassade inna ko ɗo wonɗa walla kamɓe recense ma. Donc il faut yimɓe ɓen annda ɗum ɗon. Conseil on no ɗo. Le conseil des Guinéens ko quatre régions naturelles on fof no mari toon des représentants. Jooni noon ɗo waawi accude numéro ka ɓe waawata contactude ka ko hon? Awa, jooni e numéro. Le numéro du président est là. Le numéro du président est là, le numéro, on va vous donner des numéros que vous allez communiquer. Hara on automatiquement on nodda so yonti tigi jippi. Ɓe noddude o président mi hewtuɗo o, heɓuɗo problème ka hôpital o, heɓuɗo problème ka fof ɓe noddude. Ça, je vous le dis maintenant, hein. Non, ɗo si ɗon mari numéro mo jonnon ɗo waawi jonnude librement. Ɗon faalaɗo o no waawi ƴettude hara. Ok. Jooni mi jonna un numéro hara ɓe nodda directement. Ok. Hein? Je vais vous donner un numéro ici qu'on va communiquer. Hara on ko spécial pour les Guinéens, inchallah Rabbi. D'accord. Parce que mon numéro o ɗo o liggorte quoi. Ça, ɗum ça va être, mais bon, il y a le chef de cabinet aussi. Lui aussi, son numéro, mi jonna e mo. E voilà, jooni noon, à votre niveau, est-ce que ɗon mari association ji hara ko marɗi agrément wonɗi ɗo, qui sont reconnus, ɓe wonɗon gollidude e mum? Oui, no woodi. Des associations guinéennes. No woodi. Kono wonɗon gollidirde e maɓɓe? Non, sur bon, quel plan? Anndi, le conseil ko min ɓuri ko social. Le conseil, son vocabulaire ko social d'abord. Donc haray meɗen goldude e maɓɓe kala ko waɗi ɓe wallitoto. Bien que d'abord l'association des médecins guinéens au Sénégal, kala ko problème waɗi fi affaire nawruɗo walla ɗum aussitôt ɓen interpellay ɓe. Et puis hiɓe ɗo haa ka région ji mi yehi kon ko ni le conseil a réussi à opérer quelqu'un avant-hier à Kédougou. Donc hollugol on conseil on jooɗaaki ɗo haa Casamance, nodduɗo men wo men intervenay. D'accord. Oui, monsieur Souma. Oui, concernant le président, chaque fois vous revenez sur le mot orientation, orientation. Oui, parce que c'est ça le problème. Le problème des Guinéens, vous le savez, l'orientation à l'heure actuelle, c'est monsieur le président du conseil. C'est notre référence à l'heure actuelle. Les images de la Guinée, c'est monsieur Ouri. Parce que à l'heure actuelle, la Guinée, notre problème, c'est à nous. Vous parlez de la Guinée, les cartes consulaires, les cartes consulaires à 14 heures à midi, non? Vous le savez, il y a toujours des réclamations au niveau des cartes consulaires. Les noms, ça va se ressembler. Mariama, comme ça, ça se ressemble. Mais les réclamations, si vous le faites aujourd'hui, demain, on vient avec votre carte consulaire. L'orientation aujourd'hui, une fois qu'un Guinéen rentre au Sénégal, la première des choses, il faut d'abord consulter le conseil. C'est ça la meilleure des choses, pour puisse en avoir la paix pour les Guinéens. Parce que notre problème, on ne consulte pas des Guinéens au niveau de l'étranger. On ne veut pas de guides. Il faut qu'on cherche des guides. Une fois que tu es à l'étranger dans un pays, il faut chercher le guide. Le guide à l'heure actuelle, c'est le conseil. C'est le conseil qui est interface entre les Guinéens et les diplomates. Les diplomates à l'heure actuelle, leur écoute, c'est quoi ? C'est le conseil. Une fois que vous êtes là, vous en avez un problème, il ne faut pas y aller directement au niveau de l'ambassade. Il faut consulter monsieur le président Ouri. Il va vous remonter votre dossier directement au niveau de l'ambassade. C'est ça qui est bon. Mais il ne faut pas mettre quelqu'un devant et vous le sous-estimez. Ouri est là devant nous, il est le président de tous les Guinéens, tous les membres guinéens au Sénégal. Les associations, les Sérères, tout. Ils ont donné le conseil à tout le monde de faire amener leurs papiers. Ça fait combien de mois ? Même vous, même si vous êtes sur le terrain, on va vous demander, ou vous a donné quelque chose pour réclamer les papiers. Certains n'ont pas les agréments. Mais notre problème, c'est quoi ? C'est de s'unir pour que les Guinéens avancent et se donner la main. C'est ça notre problème. Nous, on n'en a pas d'autres problèmes à régler. C'est seulement d'écouter les Guinéens et de faire des affaires. Qu'est-ce qu'il doit le faire ? Parce que notre problème à l'heure actuelle, c'est de nous écouter, de travailler des mêmes idées. On doit se faire partager des idées ensemble. C'est ça notre problème, madame. Merci. Ok, merci. Oui. Donc, jooni haray en ari ka fin émission. Donc, maintenant pour un dernier mot pour la communauté guinéenne. Voilà, merci à madame Salimatou. Vraiment, c'était un plaisir d'être dans le plateau de Jama TV. Remercier le directeur général de Jama TV et tous les téléspectateurs encore. Vraiment, le conseil est là pour les Guinéens. Haray, je reviens en langue nationale aussi. Conseil on ko addi mo, ko waɗira ko fii tous les Guinéens. Conseil on non wonaa waɗaaɗo nomaaɗo, ko conseil waɗaaɗo élu. Donc haray quatre coordination Guinée wonɓe ɗo ɓen, bureau des femmes, association des médecins, association des transporteurs, hay ka transport, pour vous dire, haray meɗen représenté. Donc sa jippike ka transport, a yewti ɗon tout de suite, hiɗa waawi landaade le président du conseil ou bien un membre du conseil ara e sur place. Donc ɗo ko men waɗiri bureau on, ko wonaa yo goɗɗo wi'u hawlaaka. Parce que coono fof men intervenay. Walla le premier acte conseil on, ko debbo goɗɗo o heɓuno ɗo problème, kanko tawi ko Nigérien jo jombi mo. Ɓe ƴetti mo, ɓe addi, tawi ɓe moodi makko abandonni mo. On ɗon ko conseil on ƴetti mo en charge, natti mo haa la Guinée. Donc haray conseil on wonaa suuɗaaki. Mo wi'i communiquaali, haray ɓe anndaa, ɓe jaɓaali. So yahi ka hôpital, conseil on no ton. So yahi ka sport, conseil on no ton. So yahi ka transport, dogooɓe ɗo e la Guinée ɓe, le syndicat de transport, ils sont membres du conseil. Tout le temps, oɗo suma no anndi. Président Manga o nodda e lan, mi waɗa intervention ji. Min natta e ɗo Guinée ɓe soono fof. Hara kana hay gooto jonni men hay fuy. Ko min toroto Guinée ɓe ɓen ko ɓe ar, ɓe adhéra ka conseil. E ɗe balɗe no heɓata non, hay gooto innata hollaaka. Haray conseil on watte installé ka stade, dans un plus grand stade, yimɓe ɓen fof ara ton. Min invitay presse on, min invita toutes les associations guinéennes. Nden ñande min holla ɓe ko honto, ko honno orientirte. Pour le moment non, min explique on. Si ko iwruɗo ka ma, so jippike tun, transporteur ɓen orientay mo. So addaɗo ka hôpital, meɗen mari to représentant ɓe buy. Si ko sport ɗo, équipe on neno ara ɗo, aray e Isaaqa en, Suma en, aray ɓe darike e grand mala wonɓe organisation ɓen. Donc haray conseil on vraiment ino fonctionne de. Mi weltanto ɗo kadi tous les membres du conseil, monsieur Souma. Merci. Je remercie tous les membres du conseil, les femmes, les hommes. Vraiment, c'est une équipe. On se prépare pour sauver la personne qui est malade là. Donc dès demain, je crois que le conseil va assister ce monsieur. Il est au niveau de Kédougou. Nous demandons à tous les compatriotes aussi de nous soutenir pour sauver cette vie. C'est ça, c'est le social. Donc, haray, madame, vraiment, mi weltanike on, mi weltanike direction mon on fof. Haray ko invituɗon men ɗo kon, c'est un plaisir. Tuma nodduɗon men wo men aray. Haray men toroto Allah men, yo Allah moƴƴinan en la Guinée, moƴƴinan en Sénégal ka wonɗo, ɓeydana en jam. Haray ko ɗum men faala. Kala Guinéenjo marɗo problème, meɗen ɗo ko naɓa remonta dossier ji makko ɗi haa ka ambassade. Haray wassalam, merci. Ok, monsieur Souma, un dernier mot pour la communauté guinéenne. Oui, madame, c'est pour remercier la communauté guinéenne en général. Moba birin walsa, la Guinée ka birin naxan na daka, la Guinée ka naxan birin na daka, birin xa kata, wo birin xa wo mbila xa so wo mbori, wo xa fini sekirena. C'est-à-dire le problème de la Guinée, ce n'est pas le problème d'ethnie. Le problème de la Guinée, c'est le problème des Guinéens. C'est nous qui devrons faire de se donner la main et de avancer la Guinée en général. Parce que la Guinée ka naxan bin kilmal da, la Guinée naxa su Dakar bi furuma findi naxa yura. A birin xa kata xa conseil tu. Xa furuma na nera kata xa conseil, xa xoya na nera kata xa conseil tu. Parce que problème naxa na la Guinée kama bi au niveau du Sénégal, c'est le problème d'écoute. On s'entend pas, au moins même. Mais souvent, ce n'est pas d'aller directement vers l'ambassade. Il faut aller d'abord voir le niveau, le conseil, conseil rira dossier remonté vers l'ambassade. Parce que o ma problème naxan bi na be, la Guinée ka, on tourne, on a comprendre la magaraba. C'est-à-dire, c'est moi, vite fait. C'est-à-dire, il ne faut pas qu'aujourd'hui, tu tapes aujourd'hui, ce n'est pas comme le fer. Tu tapes directement le moment qu'il est rouge, mais quand même, il faut se faire comprendre, on est des Guinéens. La Guinée, c'est pour nous, et pour nous, et pour nous tous. Parce qu'on devrait se faire comprendre, on est tous des Guinéens. Merci beaucoup, merci à vous. Merci à vous. Hari ka émission men ɓeydondiral Guinée en, haray men weltanike on kala ka wonɗon men ndaarde. Haray télé maka régie ko PDG on tigi, ka présentation ko Salimatu Sefoure Diallo. Haray ɗen bimbi si Allah jaɓi. Bonne nuit. La Guinée.